Tan ngannduɗaa hoore ma, o yalti gallo, hamo wonde rafiiji tati ndeysaan. Hamo wonde rafi yiɗde, o yiɗi debbo mo hiisaaki mo. Hamo wonde rafi heege, nde tawnoo o ñaamaani hay dara. Hamo wonde kadi rafi baasal, nde tawnoo o yoɓaaka. Ndeysaan. Laata bajjere. Tekkere ɓellere nde rondaaki gacce, ñiiri mbelndi e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tuubakooɓe mbii, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro haa maayde. Mamma en liɓaaka, bamma en liɓaaka. Ñalawma hannde a wari a darima, a liɓaaka. Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. On calminaama, on mbeltanaama, on mbiyaama mbaar jam Allah wone e mon. Haa jooni ko sehil mon, giɗo mon, jaawɗo mon, User Sy waɗi kadi weltinde pittal no wowno waɗde kala sahaa. Bana men en ngari yokirande en histoire mon, histoire men, daarol mon, daarol men puɗɗineɗen ñande ne. Woni daarol Samba teddinaaɗo ngol, walla mbiyen ni daarol Baabu ngol, nde tawnoo o naatete daarol Baabu he. Bana men ñande ne en njehiino haa Baabu e joom suudu gunoowo gite mum en potti. Baabu ndaarino balɗe ɗiɗi, kono noon kanko debbo o yiyaano Baabu. Ñalawma tatoɓo, Baabu ndaari mo, kanko debbo o kadi o ndaari Baabu, gite maɓɓe potti. Bana men gite maɓɓe potti, Sara yiino haa ɗo dari, wi so Hammadi hokkiino mo jamma goɗɗo wuuri, ma waɗo jokkiran ɗum daarol ngol. Hammadi alle mum weltaade e daari he, alle mum weltanaade Sara, wi Sara, ko jamma gooto ndokkiranno maa mi yaawuur, kono noon ngol ɗo mi hokkiima jammaaji 10 yaawuur, haa kaalanaa min daari mo njiɗɗaa haalande min ɗi. Oon sahaa noon mi fuɗɗo warde ma. Bana men, ko ɗoon kaannoɗen, waɗde noon alaa sago mi jokkiran banndiraaɓe, kono ko adii keɗen jokkira, mbaɗee no ngoowɗon waɗde ni, mbaɗee no ngoowɗon waɗde ni, mbaɗee like e vidéo, ndokke kam pouce bleu, so tawii tan daari ɗi ene mbeli on gila puɗɗiɗen haa to njaaraɗen ɗo, mbaɗee like e vidéo, ndokke kam pouce bleu. Kadi kala e mon mo waɗaano abonné, yo waɗ abonné, nde tawnoo ko heddii ko ɓuri welde, ko heddii ko ɓuri waɗde faayiida. Waɗde noon mbaɗee abonné, so on mbaɗaano abonné, mbaason yejjitde huɓɓude hulde wonde ɗoon nde woni cloche de notification, mbele kala épisode jaltuɗo mbaawon tinde ɗum. So ɗum ɓenni kadi woto njejjitee waɗde partager vidéo, mbele yimɓe heewa mbaawa ɗum naftoraade. Jooni noon bana men keɗɗen Sara ne jokiranen daarol Baabu ngol. Nde yaanoo haa jamma o ari, Sara e laamɗo leloyiima, Binta kadi leliima to wownoo lelaade. Nde yaanoo haa wenndogo, Binta ari findini Sara, o wi, "Sara mawnam, Sara mawnam, so tawii a ɗaanaaki, ar jokkiran min daarol Baabu ngol, min ngannda holko jogori kewde hakkunde Baabu e joom suudu gunoowo o." E nder bana men Sara ummiima, o naamndiima Hammadi taw jokkita, Hammadi wi, "Ahaa kay yo jokkit." Bana men Sara fuɗɗiima. Sara wi ko tailleur o haalnatnoo daarol ngol laamɗo, woto njejjireede banda men, daarol mo Samba teddinaaɗo haalanta Mustansir Bila ngol, ko tailleur o haalnatnoo ɗum laamɗo oya biinooɗo ene wara ɓe o. Woni kanko tailleur o, e docteur o, woni yahuudiyanko, e nasaariyanko, woni chrétien o, e wonde gorko juulɗo. Ko oɗon laamɗo tailleur o haalnatnoo daarol ngol. Waɗde noon paamee ko tailleur o haalanta laamɗo daarol mo Samba teddinaaɗo haalanta Mustansir Bila ngol. Ɗum ɗo fof noon woni koye daarol almuudo joom jimɗi belɗungol. Daarol almuudo joom jimɗi belɗungol noon ko Sara haalanta ɗum Hammadi. Koye ngol ɗoon daarol puɗɗirɗen vol 2 o. Épisode men 1 e vol 2 he, ko ɗoon puɗɗiɗen haalde daarol almuudo joom jimɗi belɗungol. Waɗde noon so tawii on ƴeewii gila épisode men 1 haa to njaaraɗen ɗo, koye daarol gootol ngonɗen. Mataw noon e nder heen ene waɗi daari goɗɗi. Daarol almuudo joom jimɗi belɗungol, koye nder heen daarol Aliw ngol ari, woni daarol mo nasaariyanko haali ngol. Koye nder heen kadi daarol Hammaat ngol ari, woni daarol mo gorko juulɗo haali ngol. Koye nder heen kadi daarol Nuur ngol ari, woni daarol mo docteur o haali ngol, woni yahuudiyanko. Koye nder heen kadi daarol Seydina Bun Usmaan ngol ari, woni daarol mo tailleur o haali ngol. Ɗiin daari noon, kala e mon mo yeeɓaano ɗi, yo yaa yeeɓoya mbele ɓeydo faamde. Lien ŋaaji ɗi nene les oɗo vidéo, lien ŋaaji ɗi nene description vidéo he. Kala e mon mo yeeɓaano ɗiin épisode aji, yo yaa yeeɓoya mbele ɓeydo faamde daarol ngol. Jooni noon, e nder daarol he, Samba teddinaaɗo nena haala heen daarol mawniraaɓe mum ɓe. Jooni noon, Samba teddinaaɗo fuɗɗiima daarol Baabu ngol. Waɗen noon paamee ko tailleur o haalnatnoo laamɗo daarol ngol. E nder bana men kanko tailleur o, o wi Samba teddinaaɗo huccite Amirul Muminina woni Mustansir Bila. O wi nde mawnam Baabu e joom suudu gunoowo o ndaarondiri, nde gite maɓɓe potti, Hankadi ni mawnam Babu welti. Kanko debbo o, o ndaari Babu no feewi, o andi ɗeɗo gite kam wona meere. O faami wonde Babu ɓooyi wattude mo hakkille, wadden noon Babu ko yiɗi mo. Kanko debbo o, nde o faami Babu ko yiɗi mo, o mettinaani heen, o haaɓaani, o wone moosde, o wayno jaloowo ni. Babu kañum welti heen nde tawno debbo moosi. Hankadi ni ko debbo moosi ko, o ɗaminimo wonde debbo ko yiɗi mo, ɗum saabi ene moosanamo, ene wayno jaloowo ni. Taw noon debbo ko yiɗi jalde mo, ko yiɗi jalde cofnam mohoɗam. Debbo cofnam Babu ɗam wari mo jaleeɗe. Pourtant anje jalde e yeeso Babu, o heñi tan, o uddi falanteere nde, o wone jalde. Kanko debbo o uddi falanteere nde, o heɓi toon hamo jala. Babu kañum to woni ga welti, wi ɗum ɗo ko yidde woni ɗo en. Ɓa debbo ndaarimo, moosanimo, ɗefi waade no jaloowo ni, wadden ene yiɗi mo. Hankadi ni o sikki debbo ko yiɗi mo, kono noon debbo wonno ko jalde cofnam mohoɗam. Nde yano ha ñalawma woɗɗi seeɗa, kanko joom suudu gunowo, nde tawno hamo jogino bagi mo hetta, o yaltini bagi o, o noddi ɗon windanmo o debbo, o hokki ɗum bagi o, o wi ɗum ay ñootowo gonɗo ɗa henno, hamo watte ham hakkille, hamo yiɗimi. Joni noon oɗo bagi, jimmi ko nowna kam toon, mbiyamo yo hettanam. Mi haalanimo, hamo yiɗimi, wadden noon andu no kaldirɗa e mo. E nder bande men nde joom suudu gunowo wi noon mbindanmo mo, mbindano o ƴetti bagi o, tan ganda hoore ma, no en ɗum mawnam Babu. O ƴetti hankadi ni, o salmini Babu, o wi ɗum, lamɗam debbo, ne salminma, nde ndaara jamma. Ko kanko hokkimi oɗo bagi, o wi ya hettamo ɗum. Nde tawno kanko e ñalawma he, hamo heewi sansude wutteji, o ɓornoto oɗo tan, o ɓorta, o ɓorno o ga, noon noon tan o waɗata. Joni noon o yinno ko kettanamo oɗo bagi, beele o wawa ɓornanadema ɗum. Bande men, kanko mbindan debbo o, o haaldiri ni yenne. Nde Babu nani, o yinno ko kettanamo oɗo bagi, beele o wawa ɓornanadema ɗum. Babu welti, Babu hankadin natti feccude sikki wonde debbo ene yiɗi mo. O yenana kay wonde debbo ko yiɗi mo hankadin. Tan ganda hoore ma o jaabi mbindano, o wi ɗum, sa yeehi, wi lamɗo ma debbo, mam accu fof sababu ne mo. Mbeɗa jogii ko pommi ñoode haa heewi, kono noon mami accu ko ñootami ko fof, mi hettanamo bagi mo o, nde tawno alaa ko jarananimi. Jooni noon, yah, janngo subaha law, ngarana, tawata ko mi gayni ñoodde ɗum. E nder bande men nde Babu wi noon nde, kanko mbindan debbo, o rumtimo, o yeehi. Babu kañum acci kala ko waɗanno hucce oɗon wutte, o yawni, o heñi, o ñooti ɗum haa feewi. Hade ñalawma o gasde, taw o gayni wutto, o fewni ɗum haa feewi. Nde wenno, mbindan debbo ari salminimo, wimo no wayi, wutto gasi walla gasani? O wi wutto gasi gila hanki, hamoni. Babu soyi wutto haa feewi, waɗi ɗum e mbuus, hokki ganda hoore ma mbindan debbo. O wi ɗum, sa yettima, mbiya lamɗo ma debbo, hankadi ni, kala ko yiɗi ñootanede, woto now ɗum bange goɗɗo, yo addu ɗo henne, mami ñootanmo. E nder hen, Babu hokki mbindan debbo wutto, mbindan debbo o rumti. Mbindan debbo o yeehi seeɗa tan, o ruttiti e Babu. O wi ɗum, mi yejjirino haalandema, lamɗam debbo wonko nelno kam. O wino kam, yomi namde, so tawi an kam, jammaji ɗi aɗa ɗano. Nde tawno kanko, yidde mo ene heewe ma, ha o ronki ɗanade jamma hanki o, jamma hanki o, fof o ɗanayi, o wonno ko miijadema. Banda men, mbindan debbo o wi, lamɗo mum o neli ɗum e Babu, wonde yo namdo ɗum, beele Babu ene ɗano jammaji, nde tawno kanko, jamma hanki o fof o ɗanayi, sababu nde yidde Babu. Babu nde nani ɗum nde, welti no feewi, welti weltare mo meeɗa weltade. O jaabi ganda hoore ma mbindan debbo o wi ɗum, wi lamɗo ma debbo, min wona jamma goto tan woni komi ɗanayi. Jammaji nayyi hande mi ɗanayi sababu nde yidde mo. Gila jiimomi ha faade ma hande mi ronki muɓɓude yitere. Nde tawno min mi yiɗimo yidde mo mi meeɗa yidde debbo. Te yo faam ala fof ko jarananimi. E nder bana men nde Babu wi noon nde, kanko mbindan debbo mbaynodiri, hankadi mbindan debbo yeehi. Babu kañum nana ga ene miijo. Omo ɗamini, ɓaayo tan kay debbo o wini en, waddene ɓooyata ɓe jiyodira. Mbindano yeehi hankadi ni, Babu hucce liggey mum. Nde ɓooyno, mbindano addi kadi bagi goɗɗo. Wimo, lamɗam o yejjitino hokkudema oɗo bagi. Hamo yiɗi kadi so fayi e sansude, taw kadi hamo ɓornoro oɗo bagi, hamo ñantonoma. Joni noon, o yiɗi ko ñotanama oɗo bagi kadi. E nder heen nde mbinna debbo o wi noon nde, Babou kadi ɓeydi softude, o ɓeydi weltaade, o wi watta caɗeele, oɗo bagi kam sohlaani ni kadi fade haa janngo, yah so hiiri ngarana bagi o. E nder heen bannda men mbindaano o hokki mo bagi o, kañum yehi. Kanko Babou o hucci e bagi o hankadin. Hamo ñoota, hamo heño, hamo softi kay. Joom suudu gunoowo ɓooɓe a fof feeñat ɗoon e falanteere he, ne ndaara Babou, Babou so yii mo ɓeydo softude. Ɗum fof noon o waɗiri tan ko haa Babou ɓeydo softude e ko ñootata ko. Babou so yii mo tan kañum hankadi ne softa, ñoota haa feewa. O ñooti wutto no yaawiri e no yacciri, o gayni ɗum. Nde hiirno mbindan debbo ari, arani wutto. Mbindan debbo arani wutto, ƴetti ɗum, yoɓaani Babou hay dara. O yoɓaani ɗum bagi gadiiɗo ñooteede o, o yoɓaani ɗum kadi oɗon bagi. Babou hokku mo wutto tan, tan ngannda hoore ma, o rumti, o yehi. Te Babou on ñalawma fof ñaamaani. Ko ñootanno ko, so yoɓaama ko heen soodanno ñaama, kono noon mbindan debbo addanaani mo hay dara. Babou ne wonde heege. Maw yehi, o ñamloyi, o soodi ko ñaami, o fuɗɗi ñaamde. Babou kañum hankadini oɗo debbo nen tan huutoro mo. Nde wenno mbindaano kadi are mo. Mbindaano yetti salmini mo, wi mo, "Laamɗam gorko ne sohluno yiide ma." Nde tawno laamɗam debbo haalani mo haala ma, holli mo kadi ko ñootanɗa ɗum ko haale ma konngi moƴƴi. Jooni noon hamo yinno ngara toon o yii ma liggondiron. Ɗum fof noon laamɗam debbo waɗiri ɗum tan ko pour haw waawa wallude ma mbele ɓeydoɗa ɓamtaade, mbele mbaawa dañde no njiɗɗa dañirde ni. Babou ne nan ɗum hankadi ni, ummi atelier mum, yaaɓani galle gorko gunoowo o. Nde o yetti nde, o salmodiri e gorko gunoowo o. Gorko gunoowo o wii mo, "Mbeɗa joginoo ɗo henne bagiiji mo njiɗmi hettaneede." E nder heen o holli mo bagiiji ɗi, o wii mo, "Yaa hettanam ɗum, mbanna ham ɗum wutteeji 20. So tawii won ko heddii e bagi he, ngartiranaa kam ɗum." Babou hankadi ni ƴetti bagiiji ɗi fof, nowi. Nde o yetti nde hankadi ni, o hucci e bagiiji he, o woni e ñootde ɗum. O woni heen balɗe jeegom, hamo ñoota bagiiji ɗi. Nde o gayni ɗi kanji kala, o nowani ɗum, ngannda hoore ma, gorko gunoowo. Nde o yetti gorko gunoowo o, o hokki ɗum bagiiji ɗi, o wi fof ñootaama nani. Gorko gunoowo o ndaari no ñootiri ni, tawi ene feewi, wii mo ko ñooti ko fof no foti yoɓa he. Kanko monam Babou, o jaabi gorko gunoowo o, o wii ɗum, "Menkelle 20 tan yoni." O jaabi gorko gunoowo o, o wii ɗum, "Menkelle 20 kaŋŋe tan yoni." Nde wii noon nde, kanko ngannda hoore ma gorko gunoowo o, o noddi ɗoon mbindan debbo, o wii ɗum yo ballo sasa gonɗo ɗoon o, o ƴeewa so tawii menkelle 20 kaŋŋe nana heen. So ɗum alaa, o yaha hedde o hannde to, o addoya toon menkelle 20 kaŋŋe. E nder heen kanko mbindan debbo, o addi sasa baɗɗo menkelle kaŋŋe o. Kono noon, o ndaari Babou, o ndaari ɗum yitere hulɓiniinde, o wayi no ñennginɗo ni. No o ndaardi Babou ni, o wayi no jiɗɗo wiide ɗum, so tawii Babou jaɓii menkelle kaŋŋe ɗe, ma o bonnu hakkunde mum e laamɗo mo debbo. O wayi no jiɗɗo wiide Babou, so tawii Babou jaɓii menkelle kaŋŋe ɗe, ma o bonnu hakkunde mum e laamɗo mo debbo. Babou kañum, nde ndaari mo nde, ɗum hulɓini ɗum. E on sahaa, nde gorko gunoowo jaggi menkelle kaŋŋe ɗe, wii no hokka Babou, Babou wii yaafiima. Te Babou ko ñamlinoo gaaraaji ɗi, ko ñootiri ko, ko ɓuri heen heewde ko ñamlinooɗo, o wiino so tawii o yoɓaama, hankadi no o itta heen, o yoɓa ko ñamlii ko. Kono noon, nde tawnoo mbindaano ndaariri mo ndee ɗoo yitere, hankadi ni o huli nganndaa hoore ma jaggude menkelle kaŋŋe ɗe. O wii gorko gunoowo, o yaafi menkelle kaŋŋe ɗe ndeysaan, tan nganndaa hoore ma o yalti galle o, hamo wonde e mette ndeysaan. E nder e bannde men, kanko Babou, o ruttiima atelier mo ndeysaan, hamo wonde e mette. Waɗi ñalawma gooto, o yehi hedde gorko gunoowo. Nde o yetti nde, gorko gunoowo sikkatno ko kaalis o sohli, yaltini ɗoon kaalis, tan wii ene hokka mo. Nde o yaltini kaalis, o wii hamo hokka mo. Mbindan debbo o nde tawnoo ko ɗoon wonnoo, tan hankadi ni ndaari Babou yitere hulɓiniinde kadi. Babou huli jaggude kaalis o, wii nganndaa hoore ma gorko gunoowo o, wonaa ɗum addi ɗum, addi ɗum ɗoon tan ko salminde mo e ndaarde jam o. Te Babou to woni ɗo ene sohli kaalis ndeysaan, kono noon nde tawnoo debbo mbindaano nan ɗoon e ndaarde mo ɗee ɗoo gite, o huli hankadi ni jaggude hay oɗon kaalis ndeysaan. E nder heen nde o wii ɗum addaani mo ɗoon, addi mo ɗoon tan ko salminde gorko gunoowo e ndaarde jam mum. Gorko gunoowo wii, "Eyyo, mbeɗa joginoo ɗo heen kadi bagiiji goɗɗi mo njiɗmi hettaneede." Tan nganndaa hoore ma, o addi bagiiji ɗi, o hokki Babou, o wii Babou yo naw hettana mo. Babou ƴetti bagiiji, rutti atelier mum, yehi hettoyi. Babou hetti, waɗi heen balɗe kadi, nde o gayni hettude, o artiri bagiiji ɗi, o hokki ɗum gorko gunoowo. Gorko gunoowo yaltini menkelle kaŋŋe, wi ene yoɓa mo mbindan debbo, nde tawnoo nan ɗoon kadi ndaari Baabu yitere hulɓiniide. Baabu nganndaa hoore ma, wi gorko gunoowo, koddiiɗo, mi heñanaa he menkelle kaŋŋe ɗe, ma limanam ɗum ñande wonde. Ndeysaan, bannda men, Baabu wi heñanaa he menkelle kaŋŋe ɗe, te ɗum fof ko sababu nde mbindan debbo o, ndeysaan. Angiri bannda men, Baabu yalti gallo, yehi. O yehi, hamo wonde rafiiji tati, ndeysaan. Hamo wonde rafi yidde, o yiɗi debbo mo hiisaaki mo. Hamo wonde rafi heege, nde tawnoo o ñaamaani hay dara. Hamo wonde kadi rafi baasal, nde tawnoo o yoɓaaha. Ndeysaan. Ndeysaan, bannda men kanko Samba Teddinaaɗo, o wi waɗi ñalawma gooto, kanko mawnam Baabu, o areyam, o wi kam, hamo sohli wooda ko ndokkumoomi, mi wallita mo, mbele o daña ko o ñaami, nde tawnoo ɗeeɗoo balɗe fof, o liggoto tan, kono o yoɓetaa he, ndeysaan. Nde wari o wi kam noon, hankadi ndenndimmi ɗoon menkelle kaŋŋe, ndokkumoomi. E on sahaa noon min mbaynondiri, o hucci haajuuji mo, kuccumi haajuuji am. Kan nganndaa hoore ma, joom suudu gorko gunoowo, nde tawnoo hamo boni, o haaɗaani tan e leftirde ni henne mawnam Baabu. Ko Baabu ñootani mo ko fof, hamo fonnoo yoɓde ɗum, o yoɓaani ɗum, kono noon o haaɗaani ɗoon tan, o hucciti e joom galle mo o, o wii ɗum, Baabu ene watte mo hakkille, Baabu ene yiɗi mo, waɗde noon yo joom galle mo o waɗe Baabu kuugal. O renndini hankadi ni joom galle mo o e Baabu. Bannda men, joom suudu gunoowo hucciti e joom galle mum, wii ɗum wonde Baabu ene watte mo hakkille, Baabu ene yiɗi ɗum, waɗde noon yo joom galle mo o waɗe Baabu kuugal. E nder bannda men kanko gorko gunoowo, o nelani Baabu, o wi Baabu yo ar hiira toon, hamo yiɗi Baabu ara hiira toon ɓe kircido. E on sahaa noon, Baabu nootoyii mo, hankadi Baabu ari, ɓe ngoni ɗoon haa hiraande yonti, ɓe kirti. Nde ɓe kirti nde, Baabu wi ene hoota. O wi ɗum, koddiiɗo, jooni jenngi, min mi yiɗaa koota, aɗa waawi waalde ɗo e galle he haa weeta, ɗum watta caɗeele. E on sahaa so weeti, so a yiɗi nganndaa hoore ma, keɓtoyaa galle ma. Nde wi noon Baabu nde, o nowi Baabu to machine to, to unata to, o nowi toon Baabu, daɗɗugel toosel tan nen toon, o wi Baabu yo lelo ɗoon. Teene kadi oon nokku, ko noon wayi wulde, ko noon wayi heewde ɓowɗi. O wi Baabu yo lelo ɗoon, kanko gorko gunoowo, o rutti to joom suudu mo, o leloyi. Baabu nan ɗo leli, ene maaya nguley, ene fiɗe ɓowɗi, ndeysaan. Nde yaano haa jamma o jenngi, kanko gorko gunoowo, o are Baabu, o wi ɗum, koddiiɗo, koddiiɗo, ka ɗaaniiɗo? Tan Baabu ummi, wi mo, mi fini, holko cohluɗaa koddiiɗo? E on sahaa gorko gunoowo wi mo, koddiiɗo, min de won gaweeje keewɗe mo ponnoomi unde, joomumen ko janngo ngaranta ɗum. Te o sahaa kuuraa o ko yehi, mi waawaa waɗde ɗum haa yaawa. Te kuuraa o so yehiino, ko mbabbam ba kaɓɓam e ndiiɗa njamndi, mbabba ba yirla njamndi ndi. Oɗo sahaa mbabba to woni ɗo noon hattanaani. Njinnoomi ko mballaa kam, ɓayde mbabbam ba hattanaani, njirlanaa kam njamndi ndi, mbele mi waawa unde ko njimmi unde ko, ko adii kene weeta. E nder e bannda men kanko Baabu, o yiɗaa salaade, o yiɗi hollirde kadi hamo moƴƴi. O wii mo ɗum watta caɗeele, yo gorko gunoowo haalan mo tan no waɗirtee. Gorko gunoowo wii mo yo ar, o ummi hankadi ni, gorko gunoowo ƴetti ɓoggol, tan nganndaa hoore ma haɓɓi mo ɗoon e njamndi he. Haɓɓi mo ɗoon no mbabba haɓɓirtee e saret ni, o haɓɓi mo ɗoon tan haa tiiɗi hankadi ni, o wii mo nganndaa hoore ma yo yirlu njamndi ndi. Baabu fuɗɗi yirlude njamndi ndi. Baabu fuɗɗi yirlude njamndi ndi tan, gorko gunoowo o waɗi Baabu karwa sat. Baabu wi, "He, he, a ko woni? Ko pirta kam ni?" Baabu wi, "Ko woni ko pirta kam ni?" Ka nganndaa hoore ma gorko gunoowo o wi, "Koddiiɗo, njimmi tan ko haa cofta. Nde tawnoo min mbabba mba, keewnoomi ko fiide ba, mbela ba softa." Tan Baabu wi, "Eey, kono noon min mi wonaa mbabba ma, min ko mi neɗɗo, a fotaani fiirde mi ni." O wi, "Koddiiɗam, woto mettin, njimmi tan ko haa cofta." Tan nganndaa hoore ma, Baabu ndeysaan deƴƴi, acciri noon. Baabu hankadi ni ɓeydi yirlude njamndi ndi. O ɓeydi yirlude, o yirlo, o yirli haa ɓooyi, o tampi, o wi hamo darto. To o wi hamo darto ɗo, tan gorko gunoowo fii mo karwasuuji. O fii, o fii, o fii. Baabu ni wi, "Aan woto fiyam, holko woni? Woto fiyam, woto fiyam." Hamo ɓeyda, o ndaaraani Baabu ni, hamo fiya tan, hamo fiya. Baabu ndeysaan ene yirla tan, ene wadda heen ndeysaan. Nde tawnoo juuɗe Baabu ɗe ko kaɓɓa, Baabu waawaa haɓɓitde hoore mum ndeysaan. Hankadi Baabu ene wadda heen, ene fiya tan elle mbabba ndeysaan. Ndeysaan bannda men, kanko gorko gunoowo, nde o fii Baabu haa ɓernde mo o sukkiti, o acci ɗoon Baabu e njamndi he, o haɓɓitaani Baabu ni ndeysaan. O rutti to joom suudu mo ndeysaan. Nde yano ha ɓooyi seeɗa, mbindan debbo o ari tawi ɗon baabu en haɓɓi, o woni e haɓɓirde baabu, o wi ɗum, "Min e lamɗam debbo o fof, ɗum ɗo ene muusi min. No lamɗa men gorko waɗma ni, ene metti min. Woto sikku hamin heen, minen kam min ngala heen, ko ɗum saabi ni ngarmi mbeɗa haɓɓitma." Kanko ganduɗa hoore ma mbindan debbo o haɓɓiri baabu. Nde haɓɓiri baabu nde, baabu ummi ɗon tan, yalti galle o ndeysaan. O yalti galle o, o rutti galle mo ndeysaan. O rutti galle mo, hamo tampi, hamo muusa ndeysaan. Nde o yetti nde, Allah e mo muuseede ndeysaan. O wi hankadi ni o wonta ruttaade to galle gorko gunoowo to. O wonta wattu hakkille kadi e joom suudu gorko gunoowo. Debbo to yiɗi fof yo huccu. Hankadi ni bana men, kanko ganduɗa hoore ma baabu, o nimsiri ni ko wattuno hakkille mo e oɗo debbo. Nde tawno o andi debbo addinimo tan ko caɗeele ndeysaan. Ndeysaan bana men, kanko Samba Teddinaaɗo, nde o haalan ɗum Mustansir Bila, Mustansir Bila jali, o jali baabu ndeysaan. Ene yurmini ni, kono noon kadi ene jalni ndeysaan. E nder en bana men, kanko ganduɗa hoore ma Mustansir Bila, o wi Samba Teddinaaɗo, ɓayde natirnoɗa e ɓeɗo sagaraaɓe worɓe 10 waraaɓe ɗo henne, kadi yaha aɗa welnoya julde ma, a andano ko wuyɓe. A ari ɗo henne, a tawi wayani noon. Ɓayde ko noon, ma wood ko dokkumami, njaha belnira julde ma, a jaarama. E nder bana men kanko Samba Teddinaaɗo, o wi nde laamɗo wi kam noon, mbimomi Amirul Muminina, woto hokkam hay dara taw mi haalananima daari mawniraaɓam heddiɓe ɓe. Daari mawniraaɓam heddiɓe ɓe ɓuri welde, ɓuri yurminaade kadi. Accu mi haalan maɗi ham haljere, on saha kala ko jiɗɗa hokkudemi, dokka kam. E nder bana men kanko Mustansir Bila, o wi wadde nde Samba Teddinaaɗo yo haal. Bana men, ko Sara haalanno Binta daarol ngol laamɗo ne heeɗi, o wi Binta hankadi ne weeti, ko ɗo tan kaɗami, ha janngo mi ara mi jokkita noon daarol ngol. Bana men woto jejjiten de, Sara ko hokka balɗe 10 yo wuur, wadden noon koye balɗe 10 he gonɗen. Bana men, on jii daarol baabu ngol no wayni, on jii no leftira, on jii no debbo o saabori haw fiya. Ɗum fof noon yiɗi wiide ko debbo mo wona debbo ma wonɗo ɗum. Woto ndaar ɗum ni, woto yewtide mum ni, haa ko ɗum jettido toon potaani yettidaade. O watti hakkille e debbo jananɗo, debbo o fewji, o fiyaama, o leftaama, tene kadi debbo o ne fonno yoɓde mo, yoɓaani mo. Debbo jananɗo alaa fof ko mbaawɗa dañde e mum so wonaa caɗeele. Wadden noon woɗɗo debbo janano. Huccu e debbo ma, sa alaa debbo, muña, muñira Allah. Kono noon woto wattu hakkille e debbo jananɗo, woto rewe debbo jananɗo, sa rewe debbo jananɗo, ko caɗeele tan keɓata heen. Ma heɓ caɗeele to yimɓe ga, keɓa kadi caɗeele to Allah to. Nde tawno ko bakkuruji tan ɓeydanta hoore ma. Kadi to yimɓe ga, njahata kaɗa suuɗo. Kala ko ngannduɗa aɗa waɗa, aɗa suuɗa, woto waɗ. So tawi tan kay a suusa feññinde ɗum, firti ko moƴƴaani. So tawi ne ene moƴƴuno, a hulata feññinde, a hersata feññinde. Debbo jananɗo, woto watte mum hakkille, woto yewtude e mum won jewte ni. Saɗa waawi ni, hay sa wirtima ɗum, woto ndaar ɗum, jokku haaju ma. Banda men mbatten hakkille no feewi. Rewɓe jananɓe no waawi waade fof, goɗɗoɗen ɗumen. Nafata en, tardinaɗen, bonnana en geɗe men. Wadde noon banda men, en ñaagiima Allah subhanahu wa taala, yo dandu men e peeje seyɗaani, o rumtina en bakkaruuji, o huccitina men e moho. Ya barki Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jonno banda men ko ɗo katana sago ɗi mi ngadi mi jokkitan bandiraɓe. Kono noon so tawi oɗon belte daarol he, mbaɗe no ngoɗo waɗni, mbaɗe like vidéo, dokke kam pouce bleu. So tawi tan daarɗi en beeli on, gila to puɗɗiɗen ha to jaraɗen ɗo, mbaɗe like vidéo, dokke kam pouce bleu. Kadi kala mo mo waɗano abonné, yo waɗ abonné, nde tawno ko heddi ko ɓuri welde, ko heddi ko ɓuri yurminaade, ko heddi ko kadi ɓuri wadde fayida. Wadde noon mbaɗe abonné, so on mbaɗano abonné, mbaso yejjidde huɓɓude hulde wonde ɗon nde, woni cloche de notification, beele kala épisode jaltuɗo, mbawon tinde ɗum. So ɗum ɓenni kadi, woto jejjite wadde partager vidéo, beele yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade. Jonno noon banda men, en kaara ɗo ha saha goɗɗo, yimɓe ngari ɓe jokkitan bandiraɓe, on mbiyama to gonɗon, eno gonirɗon, yo moƴƴere Allah wone e mon. La Tabba Jere. Tekkere ɓelere nde rondaki gacce, ñiiri mbelde e kaakol, sukaaɓe ne ngadda so kaɓata. Tubakoɓe mbi, la vie est un combat jusqu'à la mort. Aduna ko sippiro ha mayde. Mamma en liɓaka, bamma en liɓaka. Ñalawma hande a wari a darima, a liɓaka.